weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gidimaka lowre ɓundu fuladu veli ngara kon waktu yoni ha to ñoro kame jumbuko ha to tigina ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal hoorejo leydi ndi yiddi ɗum ko haɓade gurdam ceerɗama ha tenti ko fate banggue kasdi nogas e jeeɗiɗi lewru mandiro hendu ndu miijo ngo adduno toɓɓe 15 jaltinama ɓoyata ha gueɗe ɗe kala ma ndewne lawola to leydi mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi mauritanie woni mouhammed wul abdoul asis konguɗi makko hankiɗi o yaltini o holliti mawo jeye e sumgoji sarɗi yankoji baɗoji e lewru ɗimmiro hitande fanede to leydi mali crnc ko catal darnanogal guila tan sappo lewru juin gam yurnitade ko fate banggue tugnorgal leydi ndi e gardugol Fuseynou Samake ɓe kolliti ɓe gayni ɗereji ɗi kala jettima juuɗe hoorejo leydi ndi to Guinée Conakry lawol joyiɓi wala ñawore ko fate banggue Moussa Dadis Camara ñalawma hanki o yeddi ha memi leydi jungo makko ne moddi e wargoji bannoɗi 28 septembre taw ko 2009 kabruji mena manawen ha to Côte d'Ivoire RD Congo Ghana Tchad ma en jaha to Afrique du Sud kame Cameroun ha to jollama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ciggam nange wulnge jaw ari addi ko jam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nange wulnge jaw ko équipe keblaɗo toon to leydi turki wawɓe golle mum sukaɓe garduɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulngue diaw e gardugol Haruna Dawuda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne. ciggam nangue wulngue diaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulngue diaw ciggam nangue wulngue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulngue diaw woto woɗɗo joni joni. so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulngue diaw ari ko faabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele mbadde musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗo e men ko gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wuula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɓanndu muma ɓanndu wulloru ɓanndu jaaɗoru koyɗe muusooje koppi muusooji jogiiɗo suukara e ɓanndu muma mo ɗaɗi mum cokki haa ngoraago mum usti jokkondire gorel teyya jooni jooni keɓa heen ko laaɓi sa yiɗi yetto site internet mo gorel teyya janngana hoore maɗa mbatta ko www point gorel teyya point com jooni jooni keɓa heen ko laaɓi sa yiɗi jokkondirde tonngooɗe gorel teyya woto woɗɗo ko ni henna so tawi gonɗa koto leydi Mali to ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00223 72 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambi jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jembe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 00221 77 428 85 88 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teyya ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawale danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno jibisi ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 4 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓena hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musibbe tedduɓe njeslaare sappo e ɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawen yebde nate mon ɓossoje ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en renda sunare e musidɗo men giɗo men sehil men jaadiɗo men mo dokkodirten haqqillaji e kala saaha ballitowo en to banggue haqqille guilay duuɓi e kitale woni musidɗo men Alhuseynou Kane to dulmaji dembe ɗum ko caggal ñalawma hanki o sanga juulal tisubara nde yalti aduna jinnaɗo makko gorko biyetenoɗo Alhassane Baba Alhassane Fili Kane yalti aduna hanki o ɗon ɗo cuuɗi men dulmaji dembe ko kikiɗe hanki sanga juulal takkusana caggal mum o mofta ɗon ɗo guenale dulmaji dembe Baba Alhassane Fili jiyaɗallah moƴƴo julɗo jiɗɗo yimɓe jiɗɗo sukaɓe basitoɗo yimɓe faade e moƴƴere musidɗo men Alhuseynou Kane deddi sunare faade e makko weltare TV kala nelde duwawa dendagal dulmaji naɓe kala ha tenti noon kan hande ha tenti kadi sarɓe galle Alhuseynou Kane nde jomiraɗo yurmoto yaafomo kanko Baba Alhassane Fili Kane jaltuɗo aduna hanki o kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabruji men e ɗemgal pulaar jeheten ko ha toon to Tambacounda wonande almuɓe Cheikh Hama Hulla enen juɓɓino ñande set paɗo ɗo henno o taw kadi ko ismu taw kadi koye gardogol ceerno Mouhamadou Darame ma en ketto hen musidɗo men ceerno Jula Sy. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe tawateɓe e jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Côte d'Ivoire ha yahandema Gambie e Guinée dendagal bandiraɓe ina ƴeewande mbawata noddade notitade e noddago khalifa meɗen ceerno Mouhamadou Gawsu Darame e jonde makko nde wowi wadde kala e waktu e kala e saaha caggal mawludu e hono wadde toon jonde ismu to nokku to wiyete Tambacounda omo ewi dendagal bandiraɓe ɓeɗo foof nde garata e keewal notito e noddago makko e tawa kadi e yuɓɓinte e jonde he ko toɓɓe ɗe ganduɗa e janngude Qur'an e mantude nelaɗo e haalde sifaji makko e haalde jikkuji e tawa ko ɗum woni ko yuɓɓinte e nder jonde he e jonde nde noon ɓami wadde gila e bam makko ono ceerno Gawsu Darame e muqaddama Cheikhna Hama Hulla e gila e bam makko oɗon jonde nde ɓami wadde e ɗum noon dendagal musidɓe julɓe ina nodda nde garata mbawa notitade e ngoɗo noddago. laamu leydi Sénégal darde mum ko haɓade gurdama ceerɗam ha tenti to banggue kasdi ko mbiyeten luwas kono kadi haɓade gueɗe guuraɗe ɗe gam teskede oɗo saaha mo gonɗen gurdam e nder leydi Sénégal nana tan ɓeydo serde e dow ɓen wonande joomen galleji kamɓe ɓen ɓe ganduɗa famɗuɓe ko dañata ɗum jeeyi sababu nogase jeeɗiɗi lewru manduɗo hen ndu kanko mawɗo leydi Sénégal o yaltinino miijo wonande gouvernement hoorejo jagorɗe makko nde ɓurata wawde miccade toɓɓe keñoraɗe gila to banggue kasdi woni luwasa maaro nebam sukara gueɗe kutorteɗe nde wawata ustede taw kadi koye dow miijoji peeje batteɗe ha gueɗe ɗe ɓuura kay wawde yuɓɓinede taw koye prix goto taw musata e ɓiɓɓe gendini kala kene tolno e 15 toɓɓere gam yiilodirde wadde ɗum gooɓe jiile gasi ha laaɓi ɗin ɗereji jettima mawɗo leydi Sénégal ɓoyata ɗo tan e dumuna peeje ɗe kala ma ƴette beele yimɓeɓe mbawa fofde kenal lakkitare guila to banggue
luwas hata bange ngurdam ko wura e nder leydi Sénégal to Sénégal keddoɗen hoorejo leydi ndi jaɓɓima wonande toɗɗaɗo yo joɗono Union européenne to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum noon on kanko on keptinaɗo ngam jonde mum o yettini ɓattake makko faade hoorejo leydi ndi woni Jean-Marc Pisina pisini pisani wo yettini ɓattake makko faade mawɗo leydi ndi kanko noon wo lomti ko biyetenoɗo madame Irène bannoɗo duuɓi 6 nder leydi Sénégal holliti ko jokkodiral hakkude Union européenne kame Sénégal to banggue toɓɓe heblo kam e ko fati e banggue kene ɓamta hakkude nokkuji ɗiɗi kala gollorgal dese ngal promoseda ɓe mbaɗi batuji mabɓe balɗe ɗiɗi ngam yurnitade caɗele tawete to mbobos noon tawete koye Dakar ko ɗon kala kurjuru mbalis pittaɗo waɗa e otoji ko toon weddoyte woni toon ko wuuro manggo no feewi gila e duuɓi won enɗemeje arɓe koɗi toon jibini toon ɓiɓɓe mumen mawni toon ɓen ɓiɓɓe kala ɓuɗen hewde gollata koye oɗon kurjuru so pini ko toon dawata ngam wittoyde e sarkidde kurjuɗo ƴewde ko dañi hen tawi matériel uji moƴƴi walla gueɗe goɗɗe nawa jeytoya ngal gollorgal ɓe kolliti ɓe miccima ɓe tawi kene tolno e temedde ɗiɗo suka taw yahata école jangguinaka métier ne guuri toon ɓen noon ɓe joguima pellital ngam ittude ɓeɗon sukaɓe e nder ndeɗon dongre beele sukaɓe mbawa heɓɓitede to banggue gurdam men ngam teskede nokku ko tunuɗo no feewi tene kadi ko nokku dofirɗo mbalis tene ko toon sukaɓe ɓuuri wurde gila to cellal mabɓe ha to banggue avenir mabɓe kala ala hen ko woni moƴƴere jagorɗo taaridi keso mo leydi Sénégal woni Aliou Ndoye yilloyima altina hanki o walla mbiyen talata hanki o to nokku biyeteɗo Lac Rose woni cangol boɗoyola ngol ganduɗa tourisme en aroɓe leydi Sénégal nokku to ɓuuri wawde yaade yiiɓoyde ngam teskede gullitagol finoɓe to Lac Rose ngam teskede maayo ngo natti wojjude ngam addanno toon wonande ɓen wangiyankoɓe ko yodde mbaadi maayo ngo so nangue ne fuɗa walla ngue muta walla ni ngue darima e hoore ko nden woni nde yimɓeɓe kala jaltata ngam yebde ɗam ɗo hen ndiyam garɗuɗam joɗɗam no feewi taw kadi ganduɗa ko maayo hawnigo ngo aranma koye becce kono kadi ko lamɗam ɓolam woni hen yimɓe hewɓe ne golla hen to banggue faggodu kanko ali wonon wo yettima toon wo holliti ko mawɗo leydi ndi yamiri yo yurnite ngam teskede won diƴƴe kewɗe ndiyam toɓo naati hen ha diƴƴe ɗe mbawi wahlade nde tawno mbadi ndi ko ɗum addanno yimɓe hewɓe kono ɗo saaha maɓe ƴettu peeje mawɗe ngam faabade ngol ɗo hen cangol ngol ɓe mbiyata Lac Rose to Sénégal keddotoɗen wonande gollotonoɓe e poste mo Sénégal moɓodirino ñalawma hanki o mbaɗino sitting mumen yeeso wonande directeur général mabɓe kono ittiɓe ɗon ko garnata mo hinde lacrymogène ha hewɓe mabɓe mbatidi to hôpital fettiyanke balgana gonnoɗo attaque mo leydi Sénégal woni Demba Ba holliti yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko wadde gollorgal mum payodingal nder leydi Sénégal ƴellidde yoga e coftal ɓalli leydi Sénégal ɗum noon ko mahdemo nokku garɗuɗo taw ko nokku école fuɗɗo sukaɓe mbawata janggude futkoyngel mo jar mum jogori latade milliard uji 3 koppreje franc CFA ko wona ɗum ko kadi wo holliti wo sotti club de amitié FC Ligue 2 mo Sénégal ɗum noon ko beelema mawɗo wonande hewɓe yiide ɗeɗo henna gueɗe ko ɓamtare mawde no feewi dossier ji François Mekkabo udditama procureur udditi ɗin dossier ji ɗum ko caggal maydemo ɗum noon ko caggal nde jaggano guila e lewru juin wonande force spéciale yinnoɓe helde Dakar sanga seppoji yeewi askan wi omo tumano jeeyaɓe oɗon force nden ɓe nangaɓe ndumba caggal mo noon wo nawa to hôpital principal mo Dakar ko toon o wasi fittano makko nden dumuna noon haala heewino no feewi nder lewru août police halfinanoma dossier ji makko kono ɗo saaha mo gonen udditama ɓe leskoji loggi mbaɗe hen ha ande ko jeeyi sababu nde tawno lundo ngo tuumi ko laamu ngu woni caggal yaltudemo aduna to jaheten koto jammugen sikka mbawa ko sukka gorko nottortoɗo jamanka jaranno jaro e duuɓi nogas e ɗiɗi kam yooɓi fittandu sehili muɗum nottortonoɗo inde a mbenge
mo duuɓi nogas e tati on noon yeyata ko huuɗo bonko ko wayno yamba droka o tottino on ujunnaji ɗiɗi yo addanmo kaɓɓel makko o noon ñaami haalis o addani kaɓɓel ngel ñande alet kikiɗe kiir nden ɓe jindiri o jagui tan ko laaɓi o fawi e goddol woɗɗeydi accani on ha wasi fittani mum kono kanko on baɗɗo ngal baɗal omo tawe e juuɗe dadiɓe keddoɗen ha joni koye Sénégal jeheten ko ha toon to Matam wonande ziyara ceerno Samassa yuɓɓinama toon toɓɓe mantiniɗe karaɗe hikka ɗe ma artanen hen ceerno Bocara Tall toon to ciɗimen Matam. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bandiraɓe men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma jaam Allah hiire moɗon eyyi hande eɗen ɗo e Matam kaggulaɗe woni ziyara ceerno men ceerno Mouhamadou Samassa caggal nde yimɓe mbaɗi mawludu tigui jamma dimas o ñande dimas ne ñalli yimɓe ñalli foftade ñande ñalli altine tigui ne jofa talata ko ñande mum woni ziyara o e rendiruɗo leyɗele meɗen nde pop inchallahu eɗen gandi ceerno men no wowiri wadde caggal mantude nelaɗo o Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko suɓanade ɓiɓɓe leydi ndi ko faati ko wayno elle rendo tigui ko ɗum woni ko heewi yuɓɓinde o adda o hokka yimɓeɓe mawdu mum tigui ko ɗum o waɗi ɗum tigui noon woni mawdu men mo ceerno waɗani en koko faati e hakkude yimɓe no mbawi hoddirde eno mbawi wondirde eno goto foof ɓurɗo haqqille wawi moftirde goɗɗo on kala neɗɗo e men kadi kala ko anda yo tinno yo won toon o anda o acca anduɓe hunde nde gona e hunde nde ɗum noon ceerno haali hen ko weɗɗa weesa caggal tawtorede bandiraɓe meɗen leydi Fouta foof e tawtorede taniraɓe Alhaji Maliki Sy e tawtorede Touba e tawtorede dendagal Fouta e Mali e Guinée e Gambie e Sénégal o foof inchallahu eɗen ñaagui Allah yo Allah hollu en kadi mo wuuri tawa eɗen ɓeydi en gustaki ko musidɗo mon Bocar Nourou Tall ɗo e Matam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma ceerno men ceerno Abdullaahi Saar. Bocara Nourou Tall goto e bajotoɗo to Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɗo to Matam wonno ko ziyara ceerno Samassa ñande altina nde toɓɓe mantini ɗum woni ko artani men ko fati oɗon ziyara seppo ngo Guy Marius Sagna yaadiɓe farab jinno wadde ñalawma janggo yeeso ambassade mo leydi France ngam wullitade mafiya mo leydi France waɗata e juuɗe walla waɗata e koye miskineɓe ɗabɓoɓe visa ngara ɓe ƴetta haalis ma tene ɓe dokkatama visa sa naati toon joƴƴina toon koppareje ɓe ponma ɓe ƴetta passeport ma dumunna juuɗa heɓata visa kadi a heɓata haalis maɗa ɗum woni ɗen penale ɗe ɓe jinno jangtade kono noon préfet mo Dakar haɗi wonande ɗiɗon seppoje sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie gataten koye jillu hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani to Malabo hakkunde makko e nando makko hoorejo leydi Guinée e Equatorial cifande kewɗe cifama toon ha tenti ko fate banggue jokkodiral diplomatique to banggue gostodiral ambassadeur aji hakkunde leyɗele ɗiɗɗe e momtude visa wonande an joguiɗo passeport diplomatique hakkunde Mauritanie kame leydi Guinée Equatorial walla ni homme d'affaires joguiɗo haaju jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe onne kadi hato jinani e visa walla mo laamu neli walla mo pelle dariɗe nder leydi Mauritanie walla ni leydi Guinée ɓenne kato jinani e visa ɗum koko momta hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe sifande wonde ko awo ma jikkadde leydi Mauritanie jokkodiral hakkunde Mauritanie kame Guinée Equatorial leydi tokosiri taweteɗi to Afrique centrale hande ɓurɗi alɗude e yoga e leyɗele taweteɗe e nder windere nde kono kadi ko leydi ɓurdi uddade e nder aduna kala sifande wonde ko jokkodiral jeeygu hakkunde leyɗele ɗiɗi ngam teskede ɓiɓɓe Mauritanaɓe hewɓe taweteɓe nder leydi Guinée Equatorial mbaɗat tan ko gueɗe jeeyeteɗe kanko hoorejo leydi Mauritanie waya hani goto cifande jonde goɗɗe cifama toon sifande wonde sifande
ko hakkunde leydi Mauritanie kam ene wondi e Cosmos ko wana ɗum ɗen sifande ɗowi ɗuma ko jagorɗo gardiɗo ko fati banggue pétrole hakkunde makko e cukko horejo British Petroleum ko ɓen ciifodiri nden sifande woni bippa nden sifande ko yiilade ngaluji taweteɗe maaje kono kadi ɗo saaha ko siggude woynduno mbiyata birollah ngam ko fati banggue gaz ngarɗuɗo jiitanoɗo toon nden sifande mande wonoy capanɗe tati lewru ko ɗum nden sifande hanki nde waɗi jagorɗo leydi Mauritanie gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu e nder windande nde o yaltini hanki o holliti toɓoli jippiɗe nder leydi Mauritanie jeeyi sababu suka gorko tokoso wasi fittandu mum e nokku biyeteɗo Arzuzena ne tawe nder département mo Barkeyol kono kadi o holliti inondation kewɗo waɗi toon ha galleji kewɗi nanni ndiyama kono kadi o holliti maayo ngo Sénégal ƴeri kene tolno e métre uji joyya kene fawi capanɗe 4 centime kono kadi o holliti to basse kene tolno e 19 caali tilisa woni ko yani ɗum ko caggal nde wempeƴerde hendu mawndu ari toona keddana joni koye leydi Mauritanie police mo Nouakchott fawi juuɗe mum ñalawma hanki o e fedde bandiji nden fedde noon koɓe jeetato ɓe gonno koye Mercedes goto mo hinde 190 aɓe jolni hen baali e beyi ha heewi koɓe wuyɓe ɗin baali e beyi ɗi jeehi haɗi goni 6jeeɗiɗi dammuwol toon to legal tujinin oɗo saaɓe tawe juuɗe dadiɓe caggal nde hewɓe gullitino wonande jawdi mumen ene wujje e kala saha oɗo saha kam ɓe mbiyama teeɓa ha joni to Mauritanie keddoɗen jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi o holliti ñaw biyeteɗo coronavirus koko ɓeydi e nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal kikiɗe hanki o nde o holliti 946 neɗɗo woni ƴewndaɓe tawa ƴewdo ngo koni hen wayi 990 mbaɗa ko testé jawɗo 26 mbaɗa ko testé laboratoire tawane jogui oɗo hen ñaw ko 3 neɗɗo yimɓe tato keeɓi cellal mumen o saaha mo gonɗen taweteɓe cuuɗi safarɗi leydi Mauritanie kala tawne jogui dafumo covid-19 koɓe 350 neɗɗo keddoren ha joni koto leydi Mauritanie Al Akhbar ɓe koliti Mohammed Wuldu Abdulaziz taweteɗo to Paris lamorgo leydi France janoɗo safroyade haala makko hakkude makko e Jeune Afrique o holliti wonande mawo jeeye e sumgoji sarɗi yankoji kame local tijjaɗi wonande lewru février 2023 holliti so jeeyetake hen wonande laamu ngu ma ɓaftu haalaɓa kono ɗo saha mo yenana omo jogui keweni tenegal so gembima o naati hen mawo dañi hen ko heewi kono wo ƴamata ɗeɗon daawe koye landa wiyetega ribata kañ landa noon o holliti yimɓe makko hewɓe ne tawa hen nde haala jokkodiral hakkude makko e Birama o holliti ɗum wona e tabal jooɗa haala ɗum wodani to banggue wonande sumgoji payatɗi ɓe gona jokkodiroɓe jungo e jungo kanko Hammed Aziz kanko ɗo henna biyeteɗo Mohammed Wuldu Abdulaziz o holliti omo yaadi e nder haalande makko horejo leydi ndi Mohammed Wul Qazwani ɗum ko toɓɓere ko fate banggue yawde leydi Mali sagade CEDEAO yowi Mali ɗum ko caggal nde kuddata wanno haaɓe donki nandirde leydi Mali to banggue duuɓi no foti laamu transition ardoto nden CEDEAO yiɗino Mauritanie yowa leydi Mali laamu leydi Mauritanie jaɓano ɗum o holliti hayso kankone wonno wo jaɓata ɗum ɗon omo rendi yiyande hakkude makko e mawɗo leydi Mauritanie kono kadi o arti kanko mawɗo leydi ndi e ñingde laamu Mohamed Cheikh Al Qazwani to banggue diplomatique muɗum jokkodiral hakkude mum e wone leyɗele ne usti to banggue jimme e fayidagal waddi hen jiyanɗe jaƴƴe no fewi kanko Mohammed Wul Abdulaziz o holliti cellal makko ko alhamdulillah oɗo saha ko ari France safrade ko o hepti cellal makko neɗɗo noon wawa wonde galle dumɓe ɗon a ala télé a ala radio tene kadi ko caméra fixa e ma kala kada waɗa aɗa laare hay garaw salmindema ka keɗaɗo hujjiyanke makko mo hinde avocat ji makko so gaare makko kala koɓe kaldine anda ɗon fittandu sellata ɗon wo holliti ɗen gueɗe ne kannomo sellude e fewnitade kono ɗo saaha mo gonɗen o heeɓi cellal makko no fewi ɗin kongude o yalti ɗum hanki koye jayde
jeune africa zengiwi to leydi mauritanie paɗin koto leydi mali to leydi mali wonande catala darnanongal gila tan sappo juin kena bo joni e lebbi ɗiɗi walla tati CRNC ko catal darnangal taw kadi ngal darna koye hitande 2020 e gardugol Fousseynou Samake e yaddiɓe muɗɗuma ngam yurnitade tugnorgal leydi ndi ha ɓuura yuɓɓude yaada e jamanu ɗin ɗereji noon ɗi gasi ha laaɓi hanki o heeɓi ɗum hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ngam o saaha leydi Mali daña tugnorgal jaadugal e jamanu taw kadi ala waylo goɗɗo poɗɗo waɗede heena ha joni keddoɗen koye leydi Mali garten koye coopération Mali Uganda nden sifande waɗi hakkude jagorɗo kono mo leydi Mali kame jagorɗo kono mo leydi Uganda woni Vincent a Semaja nden sifande waɗi ko leydi Uganda ma wallit leydi Mali to banggue nden ka e kisal habtade wonande ɓeena jogitiɓe armeji taweteɓe e nder leydi Mali lebbi tati koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire ko ndumba e cuuɗi dumbirɗi ɗi leydi Mali ken tolno e capanɗe nayo e jeenayo wonno hen tato ɗaccita hediti capanɗe nayo e jeegomo caggal noon dañi dogɓe hen koyɗe jaam no feewi ko wayno hoorejo leydi Togo kononne kadi arino toon Adama Barrow hoorejo leydi Gambie kononne kadi arin toon Nana Akufo-Addo hoorejo leydi Ghana ko wona ɗum ko dogannoɗo koyɗe jaam CEDEAO laamu leydi Mali woni Goodluck Jonathan arino toon ko wona ɗum ko ha hande ala taw ko gasi hen haydara holko leltini accitede wonande ɓen koninkoɓe ko bindande ɗe jaydeli leydi Mali bindi kame RFI e namditade ɗeɗon gueɗe kala o saaha hewɓe jaydiyankoɓe bindi mumen namditto holko hefti Sokela Kogala Mayiga hoorejo jagode leydi ndi lomtiraɗo par colonel Abdullaahi Mayiga oɗo saaha mo gonɗen holko heftimo hewɓe koliti o windi ɓatake faade colonel Assimi Goïta ngam ɗaccidde won hen koliti ya taw o riwa kay golle makko wawi wonde kala ma en gartoy e oɗon kabaru jeheten ko hatton to kayel taw yen toon Cheikh Ly ceerno Cheikh Ly goto bajetoɗo lakadari jangguinowo ɗum to jayde Weltare TV martanen jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam juɓɓinaɗo toon to kayi ha to kayel kala ceerno Cheikh Ly bisimilla maɗa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno Abdullaahi Saar min calminima min juurima eyyi machallah en jetti Allah no fewi jamma o waɗi fayida no fewi ɗo e leydi men leydi Mali surtout ma diwa e wuuro men wiyetego Haay jamma o arama no fewi machallah yimɓeɓe notitima hen no fewi musidɓe gaari hen seerenɓe gaari hen almuɓe gaari hen ewa machallah seerenɓe gaari juɓɓini ciftini yimɓe jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam kaali ɓuure jamma o no fewi madhun nabiji sallllahu alayhi wa sallam waɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam mantama hen no fewi jamma o rewi lawol waɗi fayida dendagal leydi ndi fo leydi Mali fo wursini jamma o leydi ndi fo wursini jamma o tenkiɗo e wuuro men Haay dendagal guure saraji ko taari Haay Mango Haay eko taari ɗum foof musidɓe fof no notitima hen jamma o rewi lawol waɗi fayida e ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku en barke jamma o yo Allah hokku en barke jamma o Allah hokku en wattudinimo wuuri Allah jaɓan en hen dendagal dewe Allah baɗaɗe hen foof yo Allah jaɓan en hen kala ko waɗa hen yo Allah jaɓan en Allah hokka en barke makko annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah nafir en mo yo Allah yo en ɓooy wurtinde jammaji annabi sallllahu alayhi wa sallam mi salminima min juurima o ko musidɗo moon Cheikh Naali ɗo kayel mi salminima min juurima on assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Cheikh Ly to kayel Haay wonande jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam mawninama e jokli leydi Mali kala sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry kabaru jirliɗo e nder réseaux sociaux yeddi ɗum ha mimi leydi ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Conakry ngam wiyede wonande laamu transition ngu leydi Guinée sifodiri sifande nandirala
hakkunde mum e laamu leydi France ngam ɓeydude nden kay kisala kerol hakkunde leydi Guinée kame leydi Mali ngam fayide woto seɓitiɓe bonnoɓe giwde to leydi Mali naata ha mbatta yadde janguji mumen to Conakry ɗum noon yeddi ɗum ha memi leydi on ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Conakry keddoɗen ha joni taw yaltin ɗum ko jayde Africa Intelligence walla mbiyen Afrique Intelligence ɓen kolliti ɗumen e windande mabɓe hanki keddoɗen koto Guinée Conakry ñawore Moussa Dadis Camara e tumdaɓe mum kala hanki waɗi lawol joyiɓi wala yeeso tribunal ngal désigni hanki noon wo yeddi kono hanki o wonani goto ene wondi kadi e koolaɗo kuuɓal galle laamorgo ngo toppitinoɗo gueɗe haɓade ko fati banggue simme bonɗo onne kadi yeddi wiyede won waraɓe toon to Bowal ngal 28 septembre 2009 o hilliti wonani piyande o yiya toon kono yiyani mayɓe ne leeli onne ko ɗum woni ko settino ɗum ko caggal nde Moussa Dadis Camara holliti jungo mum moddani e ɗin wargoji teni kadi rokkani yami hoore wonande ɗin seppoji bannoɗi toon to stade mo 28 septembre yo yimɓe pellu walla ni yo mbarɓe toon kono kadi ñawore ndena ene jokki e nder leydi Guinée toon to Conakry sen giwi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire binditagol liste électorale 2023-2025 so tawi ko 2023 ko octobre ɗum noon ko sumgoji local so tawi ko sumgoji présidentiel ko 2025 ngol binditagol wonande tambiɓe catal CEI ɓe kolliti e gardugol Ibrahima Koulibaly ngol binditagol fuɗɗitto ko 19 lewru novembre kala ɓiɗɗo jeyaɗo nder leydi Côte d'Ivoire ha to Bowal leydi ndi kala saɗa jogui kayit maɗa carte ma d'identité walla aɗa jogui kayit maɗa mo cansirɗa carte ma d'identité a suwa hebde taw ɗo mbawɗa hen wonde kala aɗa jogui ndimago wawde winditade jeeyede e nder ɗiɗon sumgoji to leydi Ghana Nana Akufo-Addo fuɗɗi jillu mum jillu balɗe jeegom mo tawi to Paris lamorgo leydi France ngon jillu noon fuɗɗi ko hanki jillu ngu o holliti ko jillu golle kame cehilagal hakkunde leydi Ghana kame France ko wona ɗum ko ma o jooɗoɗo e hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron wo yeehi hanki o to université Sorbonne ko toon o ɓorna robbo teddungal ngam innirede teddungal leydi Ghana RD Congo ko haare bonde waɗi hakkunde leƴƴi leñol bitengol teken ɓe ganduɗa kamen kolliti jeeyi juutendi maayo ngo Congo ɗon noon caggal mum turbi wiyeteɓe yaka nde gari jooɗi ɗon kapiti ko kañumen jeeyi o nokku waɗi noon haare bonde ha ganduɗa kene tolno 170 neɗɗo mbasi hen pittali mumen laamu ngu noon dogi hen koyɗe jaam ngam addude jaam e kisala wonande ɗi leƴƴi ɗiɗi moni kala ne hollita ko kañum jeeyi ngoɗo hen juutendi maayo Congo to leydi Tchad acciti golle mum ha laaɓi hoorejo jagoɗe leydi ndi woni Pahemi Podake o noon wonande gouvernement makko kala acciti ɗum ko caggal Mahamad Idrissa Déby itno nde subta yo ardo lefol laamu leydi Tchad duuɓi ɗiɗi ɗum noon ñande altine nde woddanimo wondi mawo jogoro leydi ndi jaam e nunɗal tene kadi mawo fondu ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi wo fodino mawo taf gouvernement taw moni kala ene wawa yiitade hen hoore muɗum seftinde on kanko Mahamad Idrissa Déby wo ƴetti lefol laamu ko caggal nde yalti aduna ba makko biyetenoɗo Idrissa Déby itno taw koye fiyande Wulde Diaw wannode to ndera leydi to wonno koye avril 2021 sen giwi to leydi Tchad koto Afrique du Sud paɗen police fawi juuɗe mum e yimɓe nogas ɓe noon yimɓe nogas ko wujjitinoɓe minuji asde kanŋe tawa mabɓe kene tolno e 15 fetel aɓe darto wonande ɓen riddoɓe ɓe e nder ɗiɗon situji walla pelle bandiji goɗɗi ɗin 15 fetel mo AK 47 woni ko tetta e mabɓe ɗum ko caggal balɗe e bandum nde police rewidi laabi mabɓe ha andi ɗoɓe kettata nden wawi fawde e mabɓe jungo wi porte parole mo police catalogue ko on holli ɗum catalogue ko on holliti ɗum sen giwi to leydi Afrique du Sud koto Cameroun to leydi Cameroun hollitama ɓeydogol ñaw biyeteɗo variole
taw kadi holliti ɗum ko autorité sanitaire scientifique en ɓen kolliti variole de saha to banggue sud leydi ndi koko ɓeydi no fewi nokkubire ɗo Kumba kame nokkubire ɗo Mangue ɗiɗo hen nokkuji koko hawni toon wi docteur ekoɓe erima laamu leydi ndi nde ɓurata wawde wadde hen balle muɗuma sen giwi Afrique joolam jaɓeri Ukraine batu hanki keñoraɗo taw waɗi ɗum ko G7 taw koye vision conférence woni koɗo mabɓe ko Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine on noon ñaaguima G7 nde ɓeydanta ɗum nden kay kisala kame kaɓirɗe celluɗe hayso tawi woni Russie neldi missilaji mum taw wawata yande e nder leydi mum ɗon ɗo Joe Biden foɗi ma wallita leydi Ukraine ha wawa dartade wonande kala bomboje walla missilaji beddaɗi banggue Russie ɗon ɗo Poutine fodi so tawi Ukraine dartinani kañumne bombo ngo weddoto e nder leydi mum ko ɓuuri bombo ma yan walla ni fulɓe mbi ko ɓuuri sasa ma yani woydu to Iran seppoji guldi diaw bannoɗi toon laamu leydi ndi holliti kene tolno e nogas e nayo police wasi hen fittandu mum ɓe kolliti ɓe nanguino ken tolno e ujunere e temedde jeeɗiɗo seppannoɓe kono ɓen kala ɗaccitama ko ɗin seppoji jeeyi sababu temedere capanɗe jeetati neɗɗo mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum ko noon ɓen seppoɓe gam wullitade suka debbo nangganoɗo gam wasde ɗum murnade fiya ha wasi fittanum caggal balɗe ɗiɗi e koma ɓe kolliti ñande 17 octobre koɓe seppoɓe e nder leydi ndi kala kono kadi ɗin seppoji ɓuuri teskede koye nokku bireɗo Sanja ne tawe e nder Kurdistan nde tawno suka debbo ko toon woni iwdima ko to Japon duuɓi ɗiɗi e feccere ko udduno keeri mum wonande ɓen wiyeteɓe tourisme en wangotoɓe e nder leydi ndi 1 octobre hanki o udditama nokkuji ɗi kala wonande ɓen wangotoɓe ne mbawi yirlita toon ɓe kolliti gam haɓadeɓe ñaw biteɗo coronavirus ene wayno gasi e nder leydi mabɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon gueɗe moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena